ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to bele ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyyena wuuro moolo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to darou salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amad nene ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amad tijane alpha mamma siliba to moƴanna ha to galle samasa kilinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie sinim ko société miniére national société miniére industriel mauritanienne ɓe kolliri tigui wonde kayi hitande hikka nde ene wayno ɓe mbaɗi jeygu record kala koɓe kewi yeyde kala hitande hikka nde hono moom hewde meeɗa wadde nder leydi he to leydi Sénégal Kolda ko to Kolda jaaha to Kolda ko babiraɗo goto yinno warde yinno ittude fittadu joom suudu mum o caggal ɗum kadi o yiiɗi wartade kamɓe ɗiɗo kala e oɗo saaha joni eɓe tawe juuɗe safoɓe eɓe tawe en koma to leydi Mali laamu leydi Mali e oɗo saaha joni ɓe cokkolliri tigui eɓe mbaɗa concours saabu eɓe cokkoli recrutement fodde 160 witeɓe auditeur des justice e 120 greffier en chef ha joni to leydi Mali heeɓi ballal guura ummorade to leydi Russie ngal ballal noon ko baton rimde 65 ujunere tonnes ne fawi temedde 65,5 tonnes 65,65 ujunere piccala joyyi taw ko tona gawri nde yinde bele to leydi Côte d'Ivoire leydi Côte d'Ivoire ɓe jiidi tigui jugement woni ɓundu wandu pétrole et gaz hewnu no fewi ɓe kolliri tigui golle ɗe puɗɗima to leydi Éthiopie ko accident musɗo waɗi toon bus de transport kañum yani ko famdi kala temedere ko famdi foof 60 neɗɗo mbasi hen pittali mumen habruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to dowlaji tedduɗo Amérique to leydi Russie ha to leydi France bisimilla mone ketti hotodirte joni piren pacciren. kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to Corée Nord ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no fewi yoga docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to Corée Nord ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko +39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré +34 643 29 22
96 so tawi noon gonda koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonda koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonda koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonda koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e moɗoma. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e hettiyankoɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ko gando leɗɗe laaɓade bindi jaadiɗo ɓalwal e danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol wonduɓe kista fibram dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe infection kala gorko mo melga wuuro jinneji en yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli guloji e ɓalli ƴakkuji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓe wonduɓe prostada fiɗaɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koyemen ha e jippiɓe e leecce kala gorko mo melga wuuro jinneji ko fati e banggue gorago mo jogui leɗɗe e façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe a yara ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru o fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe uroteɗe a urata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓe ƴeewoɓe kayitaji ƴeewoɓe visa ji embauche gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kileneɓe mum wonde base makko ne tawe to Dakar noon ene tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott legal Samia en face usine à plâtre ene tawe ɗon miñi ko gando leɗɗe nuuɗuɗo sanne on sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 41 05 35 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawteɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon musidɗo makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde mum ko fati leɗɗe gorago leɗɗe ɓalli musoji keeceji musoji koyɗe musoje kala mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo ko nunɗuɗo ko gando leɗɗe jaadiɗo ɓalwal e danwal kala mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe
Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine capanɗe tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide min to banggue nate e ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie sinima woni société nationale industrielle et miniére mo leydi Mauritanie ardiɓe société o ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni wonde ɓe ɓamtima no fewi to ɓe wattima no fewi oɗo saaha joni so banggue kay wadde record woni vente annuel jeeygu kay record taw ko annuel moɓe kewi yeyde e kala hitande ɓe ɓattima noon wonde ɓe ɓattima kay yeyde kay annuel taw ko jeeygu koɓe kewi yeyde miñere kala hitande ɓe ɓattima wadde oɗon record woni yeyde ko meeɗani yeyede e nder leydi he ɗum noon ɓe kolliri tigui ɓe kolliri ɗum noon e oɗo ɓe kolliri noon e oɗo bateau kay e oɗo bateau gonɗo kay e rimdede miñere tawi kadi on bateau ko hande ñalawma hande o foti kikiɗe hande o foti hirdude so tawi kay o paari ene wayno ɓe keeɓi record jeeygu annuel tawi ko miñere oɗon bateau noon gonɗo e rimdede o rimdata tigui ko ujunnaje rimdata tigui ko temedde ɗiɗi e ɗiɗi ujunere tonnes tawi ko miñere omona woni e sarseede kikiɗe hande fay jamma o foti yaltude toon to Nouadhibou yaɓana toon to Dongre Europe so tawi on bateau yalti kay ene wayno ɓe jettima record saabu kay on bateau so rimdama ko rimda e makko ko so tawi kay yanti ko yalti ko foof ma yetto kay temedere ma yetto kay ma yetto sappo e nayyi piccal temedere capanɗe jeeɗiɗi e nayyi woni 14,174 millions tawi ko tonne minerai mo société cinéma yeeyi e nder hitande 2024 ɓe kolliri noon en 2023 hitande mayde nde cinéma hebno tigui record mabɓe wonno ko sappo e nayyi piccal temedere sappo e goho tonnes woni 14,111 tonnes bateau goɗɗo kadi dimdowo capanɗe joyyi e joyyi tonnes capanɗe joyyi e joyyi ujunere tonnes de minerai on bateau noon tijja ma kostu ki ñalawma kikiɗe hande o ma kostu tigui to kaggolaɗe mo Nouadhibou altine hande on bateau kadi ko dimɗo so tawi o rimdama ha o teddi firti ko hitande 2024 nde cinéma yeeyi fodde sappo e nayyi piccal temedde ɗiɗi e sappo e nogas tonnes woni 14,229 tonnes hono muɗum noon meeɗa taw feera yeyede e nder leydi Mauritanie taw koto banggue minerai woni jeeygu record hikka kadi société cinéma ɓe keeɓino are hikka noon siftinde on wonde société cinéma o heeɓino are on are noon ko are de production woni dartinde kay gollade fodde balɗe nogas e jeeɗiɗi tawi koto usine Guelba Al Gayana tawi kadi ko gonnoɗo kay e waylude pièce aji kewɗi taw ko concassera usine o pièce aji mum gonno e waylede ɗen balɗe nogas e jeeɗiɗi foof e société o wawi wadde production haɗanimo tigui ɓe mbawi wadde record on are de production noon wonno tigui ko guila ñande sappo e goho lewru novembre ha jeeɗiɗi e lewru décembre 2024 ndu gonɗen ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen roi Mohammed VI kanko woni kananke leydi Maroc omo tijja tigui jillu makko ko ɓoyata e nder Nouakchott laborgo leydi Mauritanie siftinde on noon ko ɓoyani ko Mohammed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie waɗino jillu mum ta ko jillu privé toon to Maroc to Rabat noon o joddinoma toon e roi Mohammed VI kananke leydi Maroc ɓe jewtidino ko heewi noon yidde kay ñastade kayya e yidde ñastade cehilagal e jokkodirala moƴƴal gollodiral gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Maroc ɓe kalani noon hol ñalawma kay walla hol lewru Mohammed VI foti yettade e nder leydi Mauritanie kono galle holliri tan wonde ɓoyata o waɗa jillu ngu kanko roi Mohammed VI o watta jillu makko e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Elil Verika kañum woni ministre de l'équipement et transport mo leydi Mauritanie aleta hanki o noon o waɗi visite makko darde kay to golle ko fate magol échangeur moɓe mbiyata pont de l'amitié on pont de l'amitié noon walla échangeur o woni mahede kay ko toon to wiyete rond point Madrid e darde kadi golle ko fati kay e gardingol e yacinde goudron ngaji tawi ko projet moɓe mbiyata mobilité Nouakchott 2026 wadde noon nalde kay hol
holto golle ɗe jarata so tawi koto point de l'amitié tawte to do Carrefour de Madrid o holiri tigi wonde ɗen holirama noon ɗen golle ko leydi Chine ko kañum tambi ɗeɗon golle ko fate ma gola oɗon échangeur ɓe tawi noon golle ɗe kay ene kirjinama no fewi kay golle ɗe ƴellitima e oɗo saaha joni ɓe goni koye phase finale tawi ko phase sakket kay koye réglage seeɗa ɓe goni ko adi kay ko point one gasa ha laaɓa golle ɗe ene gasa ha laaɓa saabu kay ɓe kolliri e oɗo saaha joni noon lamɓe woni tigui koye montude ko wiyete lampadiére uji e woni lampaji jentuɗi jamma e fittude kay santhi o ha laaɓa ceer ko adi kay komo waɗe réceptionné on paami tigui koye gasirɗe golle ɗe wona e oɗo saaha joni ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keɗoɗen Yankharé Birante Soumaré kañum woni député mo wompu noon ene tawe tigui e nder falde Guidimaga o holliri mette makko no fewi saabu kay o holliri wonde ambulance hôpital Sihil Babi o tawi ko ambulance gaddirnoɗo kay ko gam ƴettude ɓe cellani e kala saaha nawde ɗumen on ambulance noon o holliri ene hutore e nder hôpital o taw hutorte ko rufoyde mbalisaji ha tengti noon e ɗin déchets ji taw ko déchets médicaux woni tigui guila seringue laji ha e pansement ji batteɗi e kala saaha ko ɗum holliri ene wurfori e oɗon ambulance podɗo kay nawde ɓe cellani ko on ambulance he waɗede ɗino kurjuraji ɗiɗon pubilaji wedduyade o holliri hen noon mette makko no fewi o holliri noon oɗo hôpital tawi ko hôpital régional Guidimaga kesso udditaɗo ko ɓoyani ko saabu kay koye lewru nova koye mawnirde indépendance leydi Mauritanie ko hen tigui o udditino oɗon hôpital noon e oɗo saaha joni ene foti toppite to banggue laaɓal mum foof e gueɗe taw ko gueɗe jaaduɗe e jamanu o wi noon kanko noon wondemo kay député tawi ko député oɗon nokku kanko ko woni guite mabɓe kanko woni noppi mabɓe o yiyata gueɗe baɗi ni kay ene mbaɗe tawi o haala waɗani hen haalande makko erima noon gueɗe laamu ngu ha tigui e halfinaɓe diwan o kala nde mbawa tigui darade beele gueɗe kamtorinde baɗi ni ene natta wiyade kay wonde ambulance uji ene dufoya kurjuraji ha tengti noon tawi ko déchets ji ko wiyetede déchets médicaux ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen policier ji tawateɓe to poste Barnier noon ɓe jiiti ɓe pirti toon réseau mawɗo taw ko réseau dartonoɓe wadde trafic de drogue tawi kadi ko trafic international ɓe tetti noon drogue kewɗo no fewi ko guinenaɓe ɗiɗo ko sagataɓe ɗiɗo guinenaɓe tawa kadi ko hen ummuno ko ñami tigui nanga ene nanguira drogue tawi kadi drogue o umruno toon koto leydi Guinée ɗum wanno ko guila ñande nogas jeeɗiɗi lewru décembre nde gonɗen ɗum ardi kala ko policier ji ɗi noon ardi ɗon policier ji tawten toon ko biyeteɗo lieutenant Babacar Ly kañum ardi policier ji tawteɓe e nder oɗon poste ɓe kolliri on wonde trafic ɗiɗi kala ko guinenaɓe hen goto ene wiye ene yette Kenda goɗɗo o noon o wiyete ko o wiyete yettete ko Silla o noon jibina ko hitande 1995 o tawama noon omo jogui carte d'identité nationale mo leydi Sénégal o tawa kadi omo jogui tawi ko carte pewnade dow fenade o tawama kadi omo jogui carte consulaire de Guinée tawi kadi ko ambassadeur leydi Guinée e nder Dakar kañum waɗannoma oɗon carte makko noon carte makko consulaire noon carte makko noon to tawi noon carte makko consulaire o waɗa hen tigui o jibina ko hitande 1995 so tawi don ko carte makko d'identité tawi ko carte d'identité leydi Sénégal o waɗi hen o jibina ko hitande 1995 toon to Diamniadio o holliri noon wonde police ɗi o holliri police ɗi noon wonde ka e nder enquête he wonde ko halis makko o yoɓi o wawi fewnanede ko wiyete kayida jibinande woni juddu ko on juddu noon o heɓiri oɗon carte d'identité ko heɗiri noon o holliri kadi wonde kay fournisseur mabɓe to banggue drogue on tawate ko toon to leydi Guinée ko chauffeur goto noon kañum taw ko Sénégal naji kañum heewi addade ɓe ɗiɗa marchandise uji ha to natirde wuuro Mbour ko ɗon ɓe keewi addoyde tawtude ɗon taximan o ƴetta marchandise o waɗa taxi eɓe noon eɓena coka e oɗo saaha kamɓe ɗiɗo kala enquête noon ene jokki he hande kay holto heeɓi ɗiɗon carte uji holto heeɓiri oɗo ngal ɗon kartal taw ko kartal makko d'identité leydi Sénégal tawi kadi ko dow fenade ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni yetto wiyete Yeumbeul Nord to legal Yeumbeul Nord
biyeteɗo fa ene yette sekka gonnoɗo kay e ittude kuɗoli e puɗoli sara galle muɗum ne fitta ko kañum tigui yani e bebbeyel jibinaguel ko ɓooyani ene wedda tawi kadi sowma koye mbajju ene wedda e nder huuɗo sara galle makko ndeno soynima mbajju o noon sikkanno ko koli o wone fodirde seeɗa seeɗa mo fodira rato hawa soyni bebbeyel ngel o holliri tigui nde o soyni bebbeyel ngel o diwi ko ha dow o inni Allah caggal ɗum noon ko ɗon o noddi galle makko ɓe mbawi jimde e bebbeyel ngel kayɓe tawi e ngel wuuri ko ɗon noon bebbeyel ngel tigui nawa toon to poste centre de maternité centre de santé mo Yeumbeul Nord ko ɓen noddi police ji nde police ji noon gari mbaɗi enquête mum tawi ko police BR woni brigade de recherche ɓen mbaɗi enquête mumen bebbeyel ngel noon e ngel tawama e ngel selli e ngel hisi ko ngel gorel e ngel nawama noon to nokku biteɗo action sociale biteɗo AYOMA ene tawe to Kera Massara enquête udditama hen noon beele ande kay hollo yummiraɗo baɗɗo ɗeɗon gueɗe kamtoriɗe ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen yen ha toon to Kolda to legal bitegal Madina Sherifa ngal Kolda ene tawe tigui e mette mawɗo no fewi guila ñalawma hanki o ko biyeteɗo Mamadou Seydi ko ancien chauffeur ambulance mo yaade duuɓi capanɗe jeegom ko kanko de yinno yoɓade fittandu joom suudu makko saabu kay o fiimo ko labɓe kewɗe e reedu e nokkuji kala to neɗɗo fiyete wasa fittande mum ko ɗon fiimo ɗen labɓe kewɗe no fewi nde debbo o leeli kay ene wama e lumbo e ƴiƴam mum ko ɗo ɗo sikki debbo o ko jaltuɗo aduna o ƴetti laaɓi ki kanko hoore makko o fiiti laaɓi ki o fi ɗum hakkude becce makko faye reedu gam yidde wartade o hollirama noon biteɗo Lamara Diallo noon ko koddiɗo mabɓe ko kañum tigui idi arde mabɓe holliri tigui nde yetti nde kay tawi tigui ko debbo ne lumbo e ƴiƴam kanko noon omo ƴeeri laaɓi mo wiya mo fiya hoore makko nde yettoto taw o fi laaɓi ki e hoore makko e oɗo saaha joni noon kamɓe ɗiɗo kala eɓe tawe tigui e juuɗe safroɓe kamɓe ɗiɗo kala noon e oɗo saaha joni eɓe tawe juuɗe safroɓe debbo o noon heeɓi waɗede opération chirurgicale ene tawe tigui toon ene tawe oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe ene tampi no fewi kanko gorko on guila nden omo tawe en coma woni tigui omo tawe hakkude wuurɓe e mayɓe sukaɓe ɓe joguino sukaɓe kadi eɓe kanko noon kanko e debbo o ɓe desdiri fodde duuɓi 25 dewgal hakkude mabɓe kadi eɓe jogdi sukaɓe jeegomo e nder haare mabɓe noon tawi ko boɗe kiram debbo o teskama tigui e nder haare mabɓe teskama tigui sukaɓe ɗiɗo mabɓe ɗiɗo rewɓe mbawi tigui gañade hen taw ko gañande kakinide e oɗo saaha joni noon hollirama tigui wolde hoddiɓe kolliri oɗo saaha kala debbo ne namdotono cergal ko calinoɗo kanko gorko o ɗaccude dande e kala saaha debbo ne namdo yo rokku ɗum dande mum ko bone kiram noon ha saabi haaɓe jetti oɗo saaha joni to ɓe jetti hande ɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal gardiɗo kaɗo landa wiyete ko APR woni Alliance pour la République o holliri tigui wonde yidde makko kay oɗo saaha joni ko fukkude dongal ko fati e gardigo landaka ɓe ƴeewa goɗɗo moɓe kalfina hardo landaka kanko noon o haysino yaltani landaka ha laaɓa o heddo wadde o tigui hoorejo teddugal woni ko wiyete président d'honneur landaka ko kanko Macky Sall e hoore makko kanko e jaati ɓayini oɗon kabaru o holliri noon wonde yidde makko kay oɗo saaha joni ko wattude doole makko kay e concentrade kay e tawa ko mission ngaji makko international taw ko plan international ɗi o halfina e kala saaha o holliri noon darde o holliri noon e darde 2025 woni hitande dartonde ɗo e balɗe ɗiɗi e nder ndeɗon hitande o holliri tigui wonde ma landa APR wawa joɗade kay ko wiyete tigui congrès mum e nder ndeɗon congrès noon maɓe ƴeew cuɓotoɗo maɓe cuuɓo e nder hen gardotoɗo landaka kadi wayloji kewɗi ma mbaɗ ko fati e gardigo kaɗon landa wiyete ko APR ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leegal Thiaroye ngal Dakar ko belem inde kañum tigui laati sunare ɗum ko aleda hankino gasi jeenaya lewru bowto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi to leegal bitegal Messere Thiaroye ko debbo goto ɗo biyeteɗo biteɗo Khadijata Ba gonnoɗo kay e belam mum inde kañum tigui waɗi crise karja ko hawri eladial e nder inde he mayde tawi ko mbiyen ko mayde piral o ummorno noon kanko suka debbo basɗo fittande makko o noon ummorno ko nokku biteɗo Barnier nokku o notirno noon koye ndeɗon inde e saaha noon nde o mayata nde nene makko e miñirako makko walla bandiraɓe makko ene tawtora tigui ndeɗon ustare hollirama noon kay ko saaha 18 heures ko sanga 18h30 kay ko ɗen tigui omo jooɗi e less bâche taw kadi omo daara ɓen yiya garta ɓen arɓe inde ko ɗon tigui o wayno keɓɗo musalla seeɗa o ummi o daari o fukki e leydi o ummiti kadi ko ndeno yani joomum musgu no fewi ko hen o wasi fittande makko on paaɓi tigui ko mayde prela police en ɗon nde nodda waɗi constat mum gadano goskiki nawama to morgue hôpital Idrissa Pouya mo
Grand Yoff oɗo saha joni autopsie nana waɗe hen beelen ande tigi tigi holko yoɓi fittandu makko inde nde noon laatima tigi inde beelemma inde laatima Guénay seeɗen mbiya tan nde Allah yurmo tomo yaafoma halnam aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen ngam jidde kay ngam yidde ɓeydude tekkinde ko biyete systéme judiciaire woni ñawoje leydi Mali laamu ngu holliri tigui wonde yidde mabɓe oɗo saaha joni ko yuɓɓinde concours woni kawguel ngel kawguel noon ko beele kay eɓe ƴetta 1jeegomo wiyeteɓe auditeur de justice woni temedere wondude e 120 greffier en chef ko biteɗo Mamadou Kassungue kañum woni ministre de la justice et des droits de l'homme mo leydi Sénégal kañum ɓayi mo leydi Mali kanko ɓayini oɗon kabaru e nder conseil des ministres cakkitiɗo joɗade o holliri ɗon e nder 1jeegomo ɓen wiyeteɓe auditeur de justice hen capanɗe jeenayo e jeegomo nawate tigui koto ordre judiciaire nogas heddiɓe nawe to wiyete ordre administratif so tawi noon ko kawguel greffier en chef guel kawguel holliri tigui guel waɗata ko guel waɗi ko guila ñande nogas jeetati woni ñalawma jangki guel waɗi taw koto toon to Bamako ha joni ko leydi Mali keɗoɗen leydi tati renduɓe fedde witede alliance des états du Sahel woni leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso yaltuɓe kay oɗo saaha joni ha laaɓi e citala bitegal CEDEAO kala ñalawma noon kamɓe ndeɗon fedde eɓe ummuno kay wadde taw ko gueɗe ɓeydude kay jokkodiral e battodiral leyɗele mabɓe tati ɗe joni ministre uji mabɓe tati tawi kay leyɗele tati ɓe ministre mabɓe de télécommunication ɓe kolliri tigui e nder ɓe ciifodiri sifande e nder jonde balɗe tati ɓe jooɗino woni ñande nogas jeeɗiɗi nogas jeetati e nogas jeenayi lewru décembre ɓe mbawi ƴettidde peeje kay ɓe ciifodiri sifande nden sifande noon koɓe ummuno ko ɓuuri yawde e yaccade kay wadde ko wiyete site web tv wondude ko wiyete chaîne télévision wondude radio tawi noon ko kamɓe leyɗele tati ɗe ndendi ɗiɗon oɗon radio e ngal oɗon télévision wondude e site web o kala taw ko kamɓe ndendi ɗum e kala saaha noon ɓe mbaɗa gueɗe gam yidde kay wadde leyɗe tati ɗe foof no annama leydi gotiri ni tawa kadi ko koddigal e jokkodiral moƴƴal woni hakkude mabɓe to banggue ƴelidde faggude mabɓe ha joni koto leydi Mali keddoɗen IRD woni union pour la république de la démocratie ko landa dawrugol tawi ko landa lunda wiite noon ardino landa ka noon ko biyetenoɗo Soumaïla Cissé jaltuɗo aduna kana landa noon landa ka noon joɗima 5e congrès muɗum ñande aset nogas go lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayya on congrès noon ɓe jooɗi ɗum koto nokku biteɗo CICB ko oɗo congrès noon woni tigui congrès mabɓe garwaniɗo kay moɓe jooɗi tugui kay ko gardinoɗo landa ka hono Soumaïla Cissé yalti aduna faade oɗo saaha joni ko oɗo woni congrès mabɓe gadano gandoro mabɓe gadano noon ɓe ƴetti noon e nder congrès he noon ɓe ƴetti tigui hono tigui ɓe ƴetti hono ɓe kolliri tigui wonde gonnoɗo hooreje mabɓe gardinoɗo landa ka woni président landa ka e oɗo gardinoɗo landa ka waɗama rééli o wiyama tigui yo jokku golle makko e gardigu landa ka tawi kadi ko mandat goɗɗo ɓe dokkimo ɗo e duuɓi 5 yo jokku gardigu landa ka ko ɓe tafi toon kadi ɓe tafi toon yilirde mawde no fewi saabu yilirde nden ɓe tafi fodde temedde tato membre woni neɗɗo taw ko jeeyaɓe e ndeɗon yilirde saabu landa ka ko landa mawka no fewi e ka jogui 160 section e nder leydi he kadi eɓe jogui kadi 44 section caggal leydi ko landa molante ko Allah no fewi to banggue mawnugol ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni police jibo commissariat mo Kinzabougou ɓe teebima ñande nogas jeeɗiɗi lewru décembre gonɗe nu sagata gorko mo duuɓi nogas jeeɗiɗi o nanguira noon ko violence physique woni tigui fiide yimɓe e violence verbal e menace de yimɓe kadi taw ko menace de mort o tawrama noon omo jogui fetel tawi ko fetel pistolet mo hinde artisanal wondude e kuure muɗum o tawama kadi omo jogui o tawrama dorog kewɗo no fewi oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen no mbiruɗen gardini kabaruji men leydi Russie addi ballal tawi ko ballal guura paadidigal no fewi ngal ballal noon ko gawride hinde beele faade kay e leydi Mali ko bateau tawi ko bateau molanteɗo Allah dimnuɗo kay kene ɓuura 65 ujunere 65 ujunere tonnes beele ɗum noon tawi fay koye leydi
leydi Mali umori tigi ko toon to leydi Russie fayi koye to leydi Mali ona bato noon e oɗo saha joni mona kosti to kaggulade mo Conakry ko ambassadeur leydi Mali jooɗi toon to Guinée Conakry kañum tigi waɗi réceptionné oɗon bato kadi filmama yaltinama e télévision mo leydi Guinée hollide kay wonde ko ballal faade leydi Mali siftinde on noon en 2023 woni hitande mayde nde leydi Russie wallitino leydi Mali capanɗe jeenayyi e jeenayyi ujunere tonnes woni 98 000 tonnes beele ɗum noon ko ballal Russie idino wallude e leydi Mali ɗum ko hitande 2023 nde hitande 2023 ha joni ko leydi senumi ha joni koto leydi senumima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗena to leydi Côte d'Ivoire groupe biteɗo groupe énergétique italien biteɗo Eni tawateɓe to leydi Côte d'Ivoire ɓe puɗɗima golle mabɓe aset ɓennuɗo o tawi ko production phase mabɓe ɗiɗaɓo jugement pétrole woni tigui ɓundu pétrole et gaz naturel tawi ko tawateɗo to champ woni nokku moɓe mbiyata balayne ene tawe tigui e nder lugge maje to banggue worgo ɓaƴƴo funnague leydi Côte d'Ivoire ko ministre du pétrole mo leydi Côte d'Ivoire kañuma ɓaƴini kabaru o aleda hanki o ko woyndu noon o holli noon nduɗo woyndu pétrole et gaz ndu yiita ko duuɓi tati tan caggal nde ɓe jiituno gaz et pétrole kewɗo no feewi duuɓi tati noon kiyani caggal ɗum kadi ɓe jiitino ɗum wonno ko en 2021 duuɓi ɗiɗi kadi caggal nde woyndu ɗiɗi ɓuuri yiituno tawi nduna woyndu yiituno ko en 2023 joni en 2024 ɓe keeɓi kadi pétrole et gaz kewɗo no feewi tabi kay nduɗon woyndu pétrole et gaz kala ñalawma eni holliri tigui eɓe mbawi siggade ko ha temedde jeegom ujunere tawi ko bargal pétrole brut ɗum noon eɓe mbawi kadi qimade kala ñalawma eɓe mbawi siggade fodde million ngaji ɗiɗi mètre cube tawi ko gaz naturel kala ñalawma habaruji men demgal Pulaar senumima toon to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Éthiopie paɗena to leydi Éthiopie noon aleda hanki o ko to wargo leydi Éthiopie ko accident musɗo waɗi toon ko bis jonnoɗo yimɓe kañum tigui teɓɓiti dow o yani e ravin woni e gaska mawko no feewi waɗi noon ko famɗi kala capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo basi hen pittali men o basi hen pittali men ko bilan provisoire mo laamu ngu holliɗo oɗo saaha joni huula kay yataw bilan o jogorani ɓeydade ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jaɓeri koto dow laaci dentude Amérique puɗɗoɗera dow laaci dentude Amérique ne tawe sunare mawde no feewi jaltugol aduna menoɗo wonde hooreji leydi ni biyetenoɗo Jimmy Carter ɗon ko aleɗa hanki o yalti aduna o yaltinde aduna noon ko duuɓi temedere ko gorko noon darinoɗo to banggue haqqe innama ade Joe Biden hoorejo dow laaci dentude Amérique gonɗo sisiri laamu mum o holliri tigui ñande jeenaya lewru janvier dartonu ndu leydi ndi kala koko natata ko wiyete deuil national woni sunare leydi ndi kala leyɗele kewɗe noon ardiɓe mumen guila e dongre Europe ha e Afrique ha e Asie e Amérique kala mbawi wadde message uji rendudemo hommage haalde makko ko moƴƴi no feewi kanko Jimmy Carter jaltuɗo aduna koto leydi Russie paɗena laamu leydi Russie holliri altine hande o capantati lewru décembre wonde kay ɓe mbaɗi gostodiral hakkude mabɓe e leydi Ukraine ɗum noon ko gostodiral ɓen wiyeteɓe prisonnier ji woni naggaɓe to banggueji ɗiɗi kala ɓe kolliri ɗon kamɓe ɓe gaddi temedere capanɗe joyyi prisonnier leydi Ukraine kañum ne addi temedere capanɗe joyyi prisonnier ɓe gostodiri moni foof hefti yimɓe muɗum on paami tigui temedde tati prisonnier e oɗo ñalawma hande o poofi kenal lakkitare foof noon ɓe kolliri ko ya ballal kay dogde koyɗe jaam leydi wiyetedi Émirats Arabes Unis tawi ko yidde kay tawi kay noon koye mbawde yidde jaɓɓade hitande he seeɗa taw ko hitande 2025 eɗen indi darade ɗo e balɗe seeɗa habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi France paɗena François Bayrou kañum woni hoore jagoɗo leydi France cuɓaɗo ko ɓooyani kanko François Bayrou noon mo tawe jillu makko toon to Mayotte kamo yaadi noon e c'était timmude no feewi ɗum noon ko caggal kayde cyclone woni hendu yadunde ƴiwane hewde doon nde hinde wiyetede cyclone Chido caggal nde wirtuno toon to Mayotte ha waɗino yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men ɓoggi courage mabɓe e robinaji mabɓe kala bonino hen galleji kewɗi boni yimɓe hewɓe kadi ha oɗo saaha ko ronkaɓe yitede kanko François Bayrou noon ari tigui ko ƴewde taw hollirde ko fate feyde rudda ballal tigui ɓe jiiɗi addude gam fabade Mayotte e oɗo saaha joni noon Mayotte naaɓe ne pecci ɗiɗi hen feccere wotere ko mette kay wondi woni tigui sakande laamu ngu feccere ɗiɗi ɓerde noon ko wondi koko wiyete déception woni tigui koko mbaɗi découragé ha laaɓi fade e laamu ngu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ha mbawat yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehili men hono musidɗo men miñi men sehili men hono Saydou Abouba
ketki malaki jam yo jam Allah jogoɓe jogo on.